Ko muññondirgo no ɓeyde kadi. Sifa. Yandi. Muñño ɗon fota. Haa ɗon anndi enen e kawtal ngal haa ka feppuɗen ɗo. Wallahi. Ta gooto heɓu ko metti ɗum. Ta gooto e mon heɓu ko metti ɗum. Yandi. Kala ɗaɓɓituɗo on onon terde e taw yotto. En faamondiri? En faamondiri. Allah. To memmi haala ɓaawa yandi. Hay goɗɗo yenni o. Wi na biro mo woni biro mo, wi awa. O wi na baabe mo woni baabe ma, wi awa. Waɗata ma hay huunde nani? Ko kanko sonjoto. May. Fi Allah yandi. Aw. On jaaraama noon kadi. O waɗon doy ko laawol. O waɗay. Awa, o sande. On nani ko mi haalani on ko? Nani, mi nani, mi jaɓi. An ɗo, tawi ko ko waawɗon. Wallon mo. No mi anndiri noon, miɗo anndi noon. Aw, wona. On jaaraama. O waɗon doy. Accee wullugol, fii Allah accee wullugol. Accee wullugol. Yiltee ɗo. En humpondiray. Nani? En humpondiray si Allah jaɓi. A waɗon doy na? No mi hewtiri ka saare. No mi hewtiri ka saare, si Allah jaɓi, mi winnda e leeter, mi jonnana. Nani? Allah yo hewto e jam. Amiin, amiin. Allah reeno on ayna. Aɗa on haɓa nani? Ton haɓu yandi. Yandi. Timmu may. Timmu may, tambi a sella. To wulli, o wullinay lan. Sonjino kon fo. Allah reeno on nani. O nani. O nani. Fanke fi Allah. Allahu akbar. Mi haalano ɗum ɗo gasata. Aa, gorko pauvre jomo mara hay ka waalo. Aaden burureejo e jombu rewɓe tato. Ih, ko ɗum mi wowluno. Kono ɓay noon ko wowluɗaa o yimɓe ɓen no, ko nangu innugol lan añimo, lan añimo. Jooni noon gorko on yehi accii mo ɗo. Min noon yimɓe ɓen fof harno noddude lan yeetoo lan. Inna wo e o joomon no weela wona e balɗe tati ɓe sagginaade. Hari lan sikkude ko sama kala jooni noon. Mi sikki rewɓe tato ka hawtondiri. Haray ɗon kanno ɗo on tigi dogay. Hakkunde e Allah gorko on dogay. Nene. Jaka. O dogay. Kono waɗi? Hee, Allahu akbar. Ko fii o jaajiraawo ma mo wowlata fii mum ɗo ñande o ñande. Kono waɗi mo? Moodi makko dogi. Moodi makko on no mari dépense tato. On aaden remoowo, aaden tampuɗo no mari dépense tato. Ko ɗum mi yetino, min mi tawaaka, mi tawetaake. Jooni noon, ko kamɓe anndi no ɓe gerata. So min on ka suudu an ɗo, ka suudu an ɗo, ko dépense men ñande ɗiɗo mi mari. Si a inni a ƴettay ɗo ñiiri naɓanaa mo, an on, haray naa min heɓu ma. Min ko fof mi mari ko mi. Nene, nene. Mi sustago e wolde ara en ni nene, nene, nene. Ko fii makko on ɗon ŋirmitaade ɗo noon tun, ɗon dari ɗo, mi sukoto ko problème ngo heɓu ɗon. Ko mi inni moodi makko ƴetti dongal ngal toonata. Rewɓe tato e mo mara hay ka waalo. Hatta o doga. Moodi makko dogi. A nanaali? Mi nani. Ah, awa ko mi jaɓi kadi. Kono mi yewta e on piyon gootum. No feƴƴiri noon o muññi ɗo haa no iwri ɗo ni. Ɗo feƴƴi. O yehi ka makko. Anndite kadi ko noon ɗon kadi feƴƴirta ñande goo. On sonjaa ɗon kadi ñande goo seeda e ɗum no gasa. Si tawi Allah no yiɗi mo ɓuttu. Awa, mi fanki. Ɓay ko mi wowli wo ɗa mari réponse ko jaaboɗaa lan, ko mi wowli wo ɗa mari haala ko woola. Mi haali. Ko min ni tun ñiiri si mi waɗanii ma ɗo ñiiri. Mi naɓantaa mo. Ta naɓan mo de. Tan hulu ɗum. Si a naɓanii mo. Tan hulu ɗum. Si a naɓanii mo a ñaamataa ɗo an kadi lewru si mi naɓantaa mo, soobee mi naɓantaa. A, awa lanni. Kono ko Allah, ko Allah okkorta mo ko ñaama ka won. Lan ɓur ma anndude ko. Ɓay ko ka dewgal makko o jooɗi. O muññori fii Allah hewti annabiijo. Allah okkoray mo ko ñaama. Yo Allah okkor mo to. On kadi ko Allah wurnata mo. Ɗa anndi a, Allah winndani, kala ko Allah winndan ma ka tiinde ma ɗo, a maayataa a henndaaki. Mi nanii ɗum ɗon. Jooni noon hakkunde ma e Allah, ɗa anndi ko ɗo mi yeetino ma. Min ni o'o, taw hokkitiri ɗo innuɗaa ko ɗon, o hokkitirte ma ɗon a wartoto ka. Na nen wolirnoɗaa? Mi newnan ma ka. Jooni noon na kanko, na an woni maayude. Ko kanko woni maayude. Ko kanko woni maayude. So maayi ni, ni nene, ni, ni nene. Allahu akbar. Nene, ni, ni si o maayi, haray ko balɗe makko lanni, na sonja wari mo. Eyo, an mi sustago e So maayi fen ɗo ni, haray ko balɗe makko lanni, haray kadi on tigi no yalloni mo fii Allah hewti annabiijo. Ko mi toroto noon Allah ko yo Allah junnu balɗe makko ɗen, junna balɗe men ɗen en fof. Allah okkoro la kay ko mi okkora mo. Ɓernde makko ɓurta. Allah min ko fii ma ani min. Aha, sa duyike ɗin duwaaji ɗon, ɗum ɗon welay la. Yo Allah okkoran, mi okkora on. Ɓernde mi okkora mo kanko kadi, hara ɓernde an ne ɓurta. Awa bonni fof, ɓay a ukkori innde makko ton. A ukkori innde on ɗon ton, a bonni few. Har lan innude amiin. Sen yewtay ko ma mi wola fii on ɗon. E, awa ɗum ko haaju. Haaju. Lan yaade ka Ibrahima ɗo gore jango. Awa, yaw, awa, boobo an, Allah waɗu barke e ma nani. Amiin. I, waɗa doy ka laawol nani. Awa, awa. I, e jooni si Allah jaɓi. En ba min Allah e juɓɓe. Hey, Allahu akbar. Allah mi torike ma Allah. Allah yo o arɗo inna lan neene lan weela. Ma ɗum okkore lan ñiiri ko mi ñaama. Ko ɗon mi habbi si mi maayaali. Sabu ko mi gentama kon nde ñande. Ko hiite huwata geenal. Ɓay mi yeetino mo. Rewɓe tato. Aaden mo mara hay ka waalo. Goomuje makko e kufunaaru makko hay nema hara. He, tenɗi be nin tawno jinda hoore nder ɗon. Hakkunde ngi Allah. Ɓe cokay ton. Min booban Allah waɗu barke makko. Mi yehi, mi la yaade toon na mi jokka golle am. Tabara. Hankin, kanko mo waali hoyɗo. Allah mi anni kiɗan ndiyan laaɓuɗan ɗo. Fii Tabara. Yo Allah okkor mo ko faala, okkora kala julɗo moƴƴo. Yo Allah suuɗu mo yiitere ayɓe makko. Suuɗa kala julɗo moƴƴo. Boobo an o. Kono waawno arde lan. Kono waali lan ton. To si moyɓude ko ñaama. Fii kala na ka ñaaw yooɓi ko barki. Joomu barki annata kala ko yaari. Turki Allah, yo Allah hoynan mo. Okkora mo ko faala. Allah no suti mo acci ɓeyngu, mo acci soyiɗo. Allah. Wa ko an waawi jogiti, yo Allah ɓurtu moƴƴinangol mo. Min ko non ɗo ɗiɗo on faalaama lan maapinde. Miɗo maapi ko koto, ko woni kon moodi men alaa ɗo. Miɗo maapi ko koto Tabara woni alaa ɗo kon. En humpitaaki ɓe goo. Onon ɗo ɗiɗo kadi gooto e mooɗon alaa jaɓude ñaamude, on alaa jaɓude yarde, huunde on alaa jaɓude waɗde. Anndi min on faalaama lan warde. Ñiiri ndi no jooɗi ko suudu. Ko ñiiri mon ndin non. Onon on ñaamaali, kono minen men ñaamiri. Min mi ñaami, min miɗo haari. Min miɗo haari. Miɗo haari, kono saka mi yi'a hara hiɗon ñaamude, ñaamon yaron. Alaa. Hara yoomaali. Alaa no ñaamire. Ko to Tabara ɓe arta ɗo e jam, kayra nga fetan hara huunde waɗa. Ɓe humpondira e maɓɓe. Jaaja, ko faamata, enen ɗo ko wonnen ɗo, hiɗen ñaamude, hiɗen yarde. Ko to Tabara en anndaa si ɓe heɓude ko ɓe ñaama. Ɓe ñaamude, maa si ɓe alaa heɓude ko ɓe ñaamude, goɗɗo anndaa si ko ɓe heɓude ko ɓe waalo, maa si ɓe alaa heɓude. Ɗum ɗon fof no yoni ko aanina goɗɗo. Ɗum ɗon fof no yoni aanina goɗɗo. Fof ɓe heɓude. Min ɗo mi anndi, on faala tun yo ɓe ñaama. Onon kadi on waawataa ñaamde. On ñaamaali, on yaraali. Min miɗo haari, mi ñaami. Min mi ñaami. Min miɗo haari, miɗo haari tew, miɗo haari tew. Menen kadi meɗen haari. O, o, woye. Meɗen haari tew menen kadi. O, o, woye, mi yaali ɗon ñaama. Min ñaami. Mi yaali ɗon ñaama, mi yaali ɗon yara. Hi? Hanki mi defuno kare, mi yaali ɗon ñaama. Hannde kadi mi defani on ñiiri. Hi? Kono mi yaali ɗon ñaama. On ñaamay. Huunde waɗaa ko to Tabara. Ɓe artay ɗo e jam kayran aafiyata. Allah taw. Allah humpita en fii maɓɓe. Allah taw. Amiina. En humpondira e maɓɓe. Allah taw ɗum jaaja. Allah jaɓu duwaaji ɗin. Amiina. Miɗo anndi baaben jooɗaaki ɓe du'anaade ko to Tabara. Ñande woo, ñande jemma e ñalorma. Allah jaɓu duwaaji. Allah humpita en ɓe. Kono. Allah humpita en ɓe yahe. Hannde nii nii, enen waata ɓannude ɗo ñaame. En anndaa ko to Tabara si heɓi ɗum. Pellet. Yaren. En anndaa ko to Tabara seeɗi ko. Ɓe ñaami foppu ɓe heɓi yehe ko mi faala.